Baabu de darsu en, aqsamul miyah, fii senndugol ndi'e allati ɗen yajuuzu dagiiɗe ɗen minha e muuɗum alwudu'u salligorgol ma lootagol lonngal. I'lam anndu toujours an o musiɗɗo an julɗo jentiiɗo lan ɗo. E min mo jentiɗaa on en ɗiɗo kala waffaqakallahu, Allahu on hawrindinii ma ta'ala toowɗo on. Annal ma'a ya anndu ɗan ɗo ndiyam, akhi, ala qismayn. Hiɗan e dow geɓe ɗiɗi, makhlutin ko ndiyam jillondirɗan, wa ghayri makhlutin e ɗan jillondira. Fa amma ghayrul makhluti, amma ɗan jillondiraɗan, fa huwa ɗan tahurun ko laaɓuɗum tamaman. O walma ko ɗaw ndiyam almutlaq fottanaɗan no laaɓi. Yajuuzu hino dagii minhu e majjan alwudu'u salligagol. Sawa no fata ter, nazala ɗan jippi mina samaa'i ɗan iwi ka sama ko ndiyam saaƴuɗan. Aw naba'a minal ardi ka ɗan pulliti ka leydi ko ɓunndu, ko maako ko lorru maako caangol fof. Wa ammal makhlutu amma jillondirɗan ɗan, ko ɗon haala kan woni. Ida taghayyara, si tawi woni sansi ahadu awsafihi, gootel e sifaaji majjan on, as-salasati tati, lawnihi noone on, couleur majjan on sansi, aw ta'amihi, ma ñaametee on, ko ɗum woni lewñiindi ndi, aw rihihi, ma uurengol ngol sansi, sansira bi shay'in huunde fuɗɗiinde nder ton, fa huwa haray ɗan ɗon ala qismayni ɗan woni e geɓe ɗiɗi. Taratan kenengo yaktalitu haray ɗan jillondiri bi najisin e ko soɓi. Fa yataghayyaru bihi ɗan sansira kon ko soɓi ɗon. Fal ma'u ɗan ndiyan ɗon najisun ko soɓuɗan. La yasihhu min. Sellata e majjan alwudu'u salligorgol few. Wa in lam yataghayyar bihi. Amma ko soɓi kon si sansiraali ɗan. Fa in kana si laatike alma'u ndiyan ɗan qalilan ko seeɗa jan, wan najasatu soɓe on qalilatan ko seeɗa, kuriha hino aña alwudu'u salligorgol minhu e majjan. Kono wi'aaka no harmi direct, alal mashhuri e dow ko lolli kon. Wa taratan kenengo yaktalitu, hiɗan jillondira bi tahirin e ko laaɓi. Huunde laaɓunde jillo e nder majjan, masalan wano eau de javel ni, e mazihun koka hibba nder ton, ma mantilatun ndiyan, e ko nanta tan, fa yataghayyaru bihi, ɗan sansira ɗum ɗon. Fa in kana si laatike e huunde jillunde ton nden at-tahiru ko laaɓunde, mimma yumkinu, ko jeyaa ɗum e ko newi al ihtirazu minhu, e wogindagol e muɗum. Kal ma'il makhluti wano ndiyan jillondirɗan. Si tawi ndiyan ɗan, si tawi huunde nden mimma yumkinu, ko jeyaande e ko newi al ihtirazu wogindagol minhu e muɗum e wita. Kal ma'il makhluti wano ndiyan jillondirɗan bi za'faran e parfum za'faran wal wardi. Ɗum ɗo kadi ko innde parfum ngo wal ajini e conndi. Wa ma asbaha dhalika e ko nannditata e ɗii ɗo piiji. Fa hadal ma'u haray ɗan ndiyan ɗo tahirun hiɗan laaɓi fi nafsihi fi hoore majjan. Kono ghayru mutahhirin haray ɗan laɓɓinta goɗɗum ngol li ghayri ko hina majjan bi maana ɗan ɗo haray salligartaake legoy. Ɗan lootortaake longal fa yustamalu. Ɗan gollitirte noon fil aadati ka aadaaji, wuppirgol, layɓirgol, lootirgol suudu. Min tabkhin immorde e defugol, wa ajinin e yarnugol conndi, wa shurbin e yarugol, wa ajinin e duufirgol conndi ma ɓuɓɓinirgol conndi, ko ɗum wiyetee ajinin, wa shurbin e yarugol, wa nahwi dhalika e ko nantata e ɗum. Wala yustamalu ɗan gollitirtaake fil ibadati ka dewe, la fi wudu'in wonaa ka salligi, wala fi ghayri wonaa ko hinaa ka salligi wano longal e ko nantata e ɗum. Wa in kana si ɗan laatike mimma la yumkinu, ko ɗan jeyaaka, mimma la yumkinu ko immorde ɗan newotaako al ihtirazu minhu wogindagol e mum, kal ma'il mutaghayyir, wano ndiyan sansirɗan bi sabakati lanɗan, awil hamati ma loopal ɓalewal, ta ɗan haaɗi tak ma ɗan ɓawli miɗa won hawi dhalika ma ko nantata e mum, awil jaari ma ko ilata ala ma'dinin, awil jaari ma ko dogata ala ma'din e dow oogirɗe, zirnihin. Ɓe inni awil jaari ma ɗum e kon ko dogata ala ma'dini zirnihin ka oogirɗe ko wiyetee kon zirnih aw kibrit. Ko façon piihoy ɗiɗoy ko asete yaltine ka leydi ni ko tata mi annda ɗum ɗo haqiqatan. Aw nahwi dhalika ma ko nanditata e ɗum hara ko ɗum ɗo yolliti e ndiyan ɗan. Loopal lanɗan, ma ɗum loopal ɓalewal, kaaƴe lanɗan, ma ɗum loope ɓaleeje, ma ɗum zirnih ma kibrit. Fa kulluhu ɗum ɗo fof tahurun ko laaɓɗum yasihhu hino selli, minhu hara immorde ɗan ndiyan ɗon alwudu'u salligorgol ɗan, e lootorgol ɗan longal, e laɓɓintinorgol ɗan hara hino dagi. Ko goonga haray jilli, kono ɓay nden huunde ɗon koko woni ka asli nder ndiyan ton non. Wallahu a'lam, wallahu, Allah tabaraka wa ta'ala towuɗo on, ko kanko woni annduɗo, ko kanko woni faamuɗo.